kam ɓilla Allah weeni ha joni ko ɗo jooɗiɗa ɗon jooɗi ɓaade yumma so yalti annda ko woni artude kay fo mi jooɗo ɗo mi fadam bari nenam artani gila nden suwa artu tan nenam de ay goto wawa famde no mbaɗɗon tampe ko mawɗum yettata alhamdulillah holko jinnomi haalande ɗum kadi aɗa anndi eɗen jogori humde koorka an noon alaa ko ɓurma suusde ko lammi alaa ko ɓurma suusde ko safi ay baaba aha te min aɗa anndi somi hoori ko lammi ko moƴƴani am mboɗo wonde e soma ndentoɗa ko lammi ko noon haa korka ka ɓenna gila mi dañji caɗeele baaba ko lammi kam mbaɗi wawi ustude ɗum kono ko safi moom mi wawa uppude par ce que ko safi moom yimɓe mbawa wuurde sans ɗum ɗon mi annda mbaɗon barmiyel mon baŋnge mais min kay ƴeewne kam tan ko gandanɗa hoorema taw addanta kam caɗeele a faami an ka sehilam ko jiɗɗa fof ko ɗum mbaɗen ɗum de wat ko moƴƴe am tan de sallah jaaɓi ma woppu enen hande kadi ko ɗo ayi e min ɗo jooɗi e baawgal nam an kam ya yaltu tan ƴeewoyde bagage tan ɗo ganduɗa ya artu aɗa woppimi ɗo min goto wondi ko wuro ngo wondi ko fadde baba galle bagage heɓotako tampere ne heewi no mbaɗen mi ƴengu korko humate kay mami ƴeewo e bagage an kam nene mbaɗa yiyanima an kam régli mbaɗa an to mbaɗa ay nokku wiya no mbaɗa ni fof hollum mbaɗa ka kilo mi gollotama cum an ko jeɗmi somi tampuɗo nangue mi wuli hummo wulna noon ɓuuri ko kalta ɗo brade kasuji rowi guila pinmi mi yaani ɗum mi haala tan hunde tan mbaɗoya ala mi wawa nene mami heɓata ɗum mi waɗa an o amadou neɗo on kam oppuno mi haala mum guila wutti ha joni mi yiyanimo e galle o meeɗi jooɗade ko faɗo leega ko ni tan woni kono mo ɗum ko ɓutade mi haalta e dara mi haalta e dara hande kam ko hande woni hande galle aha janggo yimɓe wona korka assalamu aleykum amadou en ko yumma goto calminta ko yumma goto calminta min noon ko hanna salminta salminama wona force en wona wa ɗeɗɗo ɗum mbiya yo salmina par force nani ala e diine l'islam ala e diine chrétien eyyi joni moƴƴi wona a ari ko jinnomi haalde ko noon fannomi ko haw ara ken humoɓe korka janggo so Allah jaaɓi a faami après joni noon mi yiɗa hay goto wona ɗo e galle he taw hoorata ko wonno rawane ko ɗum wonata hikka kala gonɗo ɗo ene wela ene metta koko hoorata walla mine mum e galle o ok joni mataw an ko an yoɓata korka ka to atti e paye le ramadan ko an woni joɓowo yimɓe so koori aɗa andi kalnanɗa ay ɗo so konngol no ummo ɗo ko o foti wonde o nenam jogui ɗo ñamde nenam jogui yerde nenam yoɓata courant yoɓata ndiyam mbiya hande darna laafana sorol kinjaylo ni mbiya janggo ko korka alors elle ko an so yimɓe koori ko an yoɓat ɗumen to atti e paye yumma so tawi ko kanko yoɓata ɗum ɗon fof kono kilifa galle o ko min kilifa mo wawa tottirde hay 1500 bottare mbiya donc ka kilifa a faami kilifa galle o ko min te no holko jinmi haalandemo paama min en tant que kilifa koɓe mbiyata ko min komi gaynako mboɗo foti aynude on mi anda to ndewɗon ka gaynako ndi gayri taƴima ndi taƴima coggal ma min awa aynude mi ha taƴimi coggalam mami falta noon mi nattinma mi wona gonga min wawa faltude mi nattinma coggal nan o ko cukoten o ko cukoten haalde tan e reeli kaldo woy mawɗo kelli faaɗo nayi wullodane ɗumina o sellani o wona celluɗo façon wano horde o hoora an baba ko tampinta hoorema e haala ha ɓooyi haalde a meeɗa dañgo ayi nene mi haaldani ma de ko amadou kalden soma nene e accu min kaldata an kalde tima acquise an kalde ok on verra te an somi haalde e amadou tan jinggana amadou ko jinggantuma o gongaɗam kalan cukalel o so tottama debbo joni gaynat golle aɗa wiya o ko cukalel te hay hunde ala ko wondi omo selli omo wi keng joni aɗa haala ka pour nene pour raɓide mi hoorani so tawi an jogui jobdi korka mofta e poche ma a hoorani mi hoorani sa hoorani noon min ma e galle o hikka ma laa on verra ok on verra on verra tawi tan ko ɗum non on verra je suis là inchallah on verra andu hikka ɗum wulaɗema jaw ay oɗo ko an hokkimo ko woni ko an hokkimo ko woni ko de eyyi mi haalnimo noon babagal ay korka wona force
o wona celluɗo so sellita no hoorat so sellano horta ko meeɗa ñawde haldani ma meeɗa ñawde o holto jeeyi oɗo kelli faade o sellani Fat an han mon findidim kejjare ana bamma an ko ngullata joni subaha law nene ɗo dari hakkude ɗetto no wulli aduna fof ne nani mbiya an yiya hoorani ko pindirata ka jaay an merde min hay somi hoorani an e bamma on mbaɗi rêve on fini oɗon ñaama nder jamma mais finndinam mi ñamana yimɓe fof ñamirtini komin hooroɓe pour min mi hoorata ɗum taga a findinanimi haaside avec ton père et puis luɓam siwo mbiɗa hollu luɓam siwo mi lawƴa paɗam gonke wuppude walla an a yiyata luɓam siwo mi lawƴa pourquoi paɗam mbattotuma siwo gonke wuppude an pourquoi mbattotuma siwo gonke wuppude an selli waɗama fiiɗim an he imam siwo a memata ɗum siwo hold on ko ɗum wine oɗon diggan ijam ijam hay darde ñamam ɗum woni jomtuma e am ɗum woni jomtuma e am ko woni am ha ko woni am min ala fof komi waɗananima min ittuma ɗo fewnanma kayitaji nawma France après ha après ala fof komi waɗananima hande ko ɗum woni ko ba joɓata yow ummo ɗon an ko woni ko woni so wona o garmi ɗo ɓiña paɗam mbiɗa lawƴa paɗam mbimi fati o ɗumam siwo o sani ɗum tem siwo gari mbiɗa haɓay fatiwaɗa ha mi waɗanma hunde fof ala fof ko tottannami aduna ko jinnaɗo foti waɗande ɓiyum fof mi waɗanima mbimi ponnoɗa hande yoɓirtemi ɗum ko nawtemi makka kono ko ɗum woni jomtuma e am an allah seyɗan hay bundu pikina yata anonola makka fittane e dara an nolleɗan yo sukko mbi mbiɗa haaloma haala yo sukko mi an min kay mboɗomi haalade haala an walla ha nene allah ne wawi mbiɗa yaade makka hande je prends tous les dossiers avec mi nawma makka an dey galle o taw ko walla an taw ko an eyyi way c'est moi tuuli dossier an eyyi dossier ji ma kay nani ɗifde famum wallahi ɗo fa fof ɗo ay somi baba galle ñakkima e ma ɗon moƴƴata e ma baba galle nakkoyam ñakkima e ma ɗon moƴƴata e ma nene o ummoyto makko an ko woni am kuɗa aɗa allah mbiɗa ari mbiɗa wi mbiɗa lawƴa paɗam nenam jeeyi siwo jeeyi fof o wiya mi memata an dey galle o wona gon wona noon yaari an ko hemma an holmo jeyi paano an mo jeyi ndiyam ɗam an mo jeyi galle o an ala kon mañnon aɗa wiyaɗa aɗa ñaama ɗo yimɓe no pat kocci ngata an ko ɗum woni kocci ngata an ɗum woni kalta ɗum woni kalta deƴi deƴan so sorta da maison nene yaltat galle ma paɗa sodire go aɗa sodire nden ngol ɗon tiel ɓuranimi an ɓuranimi o ko ɓaddanme o sona quelque chose non an allah an jama kam an juuɗoɗo jama senni allah kala juuɗoɗa jama mi ƴakkene an d'accord ane prier ana waɗi kite prier moƴƴi allah ne seeɗa prier ta moƴƴi a famɗiri ɗum ay an noon an ɗon noon hande haaɗi ɗon ko mematamo kala nde memɗamo kala nde wo toñima mo fiya hawmaya sa bettanumi aɗa nde jimi aɗa nani min komi rise to ma sa bettanumi a wawa eyyi yalla hoɗo kippide pot sambude a waɗa ok mama ɗum woni jobtuma e ama jarama subaka jam ay an noon an kala nde gorko nattuɗo wino ƴewma manda coppe ma allah ne seeɗa